بسم الله. الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الصلاة خير من النوم. الصلاة خير من النوم. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. الله رب
الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ فلينظر الإنسان مما خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل وما هو بالهزل إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا الله أكبر الله أكبر. سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث الله سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر
asalaamualeykum heɓiyankoɓe Nange TV alhamdulillah rabbil alamin en jii juulal ngal e duwaw joni ko wuddira wasifa ono wertede inchallah.
alhamdulillahi rabbil alamin yeɓiyankoɓe Nangue TV mbiyama assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. alhamdulillah rabbil alamin eɗen gano ɗo saaha wirdu o gasi koye duwaw wirdu he wona mbino waɗi men profito jento bolga woda ko kalɗen seeɗa woda ko jewtuɗen seeɗa. alhamdulillah rabbil alamin on jii galle ceerno alhamdulillah rabbil alamin yeɓiyankoɓe Nangue TV on beltanama sanne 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 to mbawno wonde eno mbawɗo wonirde guila wonɓe nde leydi Sénégal ha tengti e wonɓe kadi caggal leydi Sénégal. eɗen jetta bandiraɓe kala eɗen jarnoɓe hano hannirta ni eɗen ɗo banggue juma makko Madina Gounas banggue ceerno Bachirou ceerno sen Bachirou mo ceerno Alaji Ali Thiam ceerno Bachirou Thiam banggue gonɗen ɗo on ji juma makko Madina Gounas alhamdulillah rabbil alamin on ji machallah damal galle ceerno ngal nani ɗo ceerno yaltirta faade jamaka alhamdulillah rabbil alamin. yiɓenkoɓe Nangue TV on beltanama sanne eɗen gandi en jubbino seeɗa e taarih ceerno Alaji Mouhamadou Seydou Ba Madina Gounas ha ɗo ari Thilogne inchallah min jokku seeɗa so Allahu lamɗo jaaɓiya. alhamdulillahi rabbil alamin yiɓenkoɓe Nangue TV no mbiɗen ni en jubbino seeɗa e taarih ceerno men mawɗo ha ɗo ari Thilogne. eɗen gandi ɗo ari Thilogne ɗo ceerno Hamme Baba Talla en kaalino wadde no wadda ɗon no jangguirɗon alhamdulillah alamin hawa gasni ɗon jangde kanko ceerno Alaji Mouhamadou Seydou Ba Madina Gounas haw ruttiri toon to hoore fonde alhamdulillah rabbil alamin. eɗen gandi hitande ujunere e temedde jeenayyi e nogas e jeeɗiɗi 1927 ko nden o yeehi toon to Kolda gam yeyde kaw makko Oumar Touré no tarikaji kaldirta. eɗen gandi hitande o yeehi Kolda nde kono hitande ceerno men ceerno Ousmane Thiam yi aduna ɗon ɗo Madina Alaji alhamdulillah rabbil alamin. wadde noon nde ceerno ari Kolda to ceerno Oumar Touré eɗen gandi ceerno Ahmadou Baro kaymi kadi heeɓino nelal fewde e ceerno heeɓi nelal fewde ceerno yo yakamgol kadi fodde ko Allah risnima ko o rokka ɗum ceerno men mawɗo. ni woni noon nde ari ɗon ɗo Kolda Allah waɗi noon yindira ceerno Seydou on ƴetti support makko kamɓe ndendi suudu alhamdulillah ndendi hay kaccari kamɓe ndenduno on saaha. ni woni noon kanko Diadjima Seydou Madina Gounas ceerno Ahmadou Baro ɓe gondi ɓe jewtidi e gueɗe kewɗe e nder dino e l'islam e jokkere e ndam ɓe jewti hen ko heewi ha woni noon ɓe jaltini deftere ene wiye Dalailul Khairat deftere nde ganduɗa ko Jawahiral Ma'ani jafoɗon e on saaha noon ɓe goni ɗaali deftere nde. ayi ni woni noon ceerno Ahmadou Seydou ene jangga ene ɓenna ceerno Ahmadou wimo yo firtanen ko kalta ko firta ɗum kono takaji kalirta wiyala ɗum ɗo koko barki norte tan ko barki norte tan wiye kono fayida jangdete ko firtede. ni woni noon o siftori wonde ceerno Hamme Baba Talla haalninamo wonde ma heɓoy yimɓe Allah ɓe ganduɗa firtinoɓe mo ɗum o faami noon ko oɗo jiyaɗo Allah alhamdulillah rabbil alamin. ni woni noon hankadi ɓe goni hen hankadi ceerno Hamme Baba firtantemo ɗum nden nde ceerno yinomo nde fimno ɓerdum ko heeɓi almudo ayi ndekran kañum woni almudo alhamdulillah rabbil alamin. ni woni tatakaji kaldirta e on saaha kanko ceerno Ahmadou Baro o sakkiti ceerno men Seydou sappo ɗiɗi ujunere salatul fatih e jamma he no lawol gardogol no haalira wonde on saaha o timminani lawol gardogol noon o itti cakkal makko no ɓe kaaliri ɓe rokki ceerno on saaha wawi timminde alhamdulillah. ɓe kaalini hayni nden ceerno so woni ene juulatno mbiyatno ene yana bandiraɓe jaafo on tarkaji kaalirta ɗum no kadi ko ceerno Ahmadou Baro itti ɗum e makko alhamdulillah mi wadde en paami seere makko ɓe fof goto fof on gottafe makko wonko waɗe makko alhamdulillah muuyo Allah alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin. on kadi ko weltare kono kadi ko ɓeydade bandiraɓe jaafo tarikaji ɗi donc ene kaala taw heewiɓe ɓuuren humpitade ɓuuren famde ɗum ko yidde tan weltindeɓe tan ko yidde tan kadi ɓe ganduɗa haalde ɓe ganduɗa kadi beltoro ko ɓe naftoro alhamdulillah rabbil alamin. enen jetta bandiraɓe kala en jarɗaɓe han haaldene min gartoy so Allahu lamɗo jaaɓi ɗo ceerno Alaji Mouhamadou Seydou ɓennuno toon to Madina Alaji no wadduno e on no wadduno e makko alhamdulillah rabbil alamin. min gartoy ɗum inchallah mawla gandi joni hankadi wirdu hankadi fayida won koye galde jehen nder inchallah jokkiren kiddi ko toon to nder to yiɓenkoɓe Nangue TV on beltanama sanne sanne ya min ya rabbal alamin. no wirdu o gasi o sa wudira wasifa nde woni taggede alhamdulillah rabbil alamin nden ɓadoroyɗen inchallah mawla.
amin amin ceerno Abdou Jabbar ceerno dañena ɓiɗɗo gorko amin alhamdulillah rabbil alamin yeɓiyankoɓe Nangue TV beltanama no feewi o sawdenta gueɗen min gam juuroyade ceerno Alaji Mamadou Seydou radiallahu taala on alhamdulillah rabbil alamin mbaɗi gor woccol machallah Abdourahmane Gayo machallah ceerno Siraji Baro alhamdulillah rabbil alamin صلاة الفاتحة إلى كتفان جيدي
فاتحة صلاة الفاتح. آمين. الحمد لله الحمد لله رب العالمين. سن ما شاء الله. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله العالمين. جولاما ورداما جوراما الحمد لله رب العالمين. في سن فاتحة صلاة الفاتح. آمين. آمين رب العالمين. donc musidɓe men ɗumin ha toon to wuuro men Maymana wuuro Ceerama Diallo Maymana garno ɗo duwaw cuula duttinoga guel dow inde Maymana naɓe orno duwaw kanko waynti joni ide ruttirade gonto Maymana hokkaɗo duwaw jarama no feewi yo Allah rendu baraji. alhamdulillah bil alamin. way alhamdulillah alhamdulillah. bayel sall gorko mo Gabo leelano Moussala ما شاء الله. جير عبد الهادي جلو جير هنا مرجع. الحمد لله. باب عمر جيب صوت بجير. الحمد لله. الحمد لله. لا تجهل جيكو. الحمد لله العالمين. yewiyankoɓe Nangue TV taw won goski wonno juulede mbiya ko joom suudu aluyel to legal rumde yala yimɓe yafom el handum aljanna e boye sakkade e duwade. alhamdulillah alamin. yewiyankoɓe Nangue TV إن شاء الله. الحمد لله رب العالمين. سيد بح ناتي بولير ما شاء الله. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله ما شاء الله. ندد جون قال تشين قال تشين في القوم قال الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله. الحمد لله رب العالمين. فاتحة صلاة الفاتح. آمين يا رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. yewiyankoɓe Nangue TV en garte ñalawma ha ɗo oɗo ɓen ñalawma amde ene hawre 15 lewru men bawte sawle noddiɗe 25 ɗo e wuttude ngo Madina Gounass. alhamdulillah min duusa ceerno ngo ari ha ɗo en jetti bandiraɓe kala jarniɓe guila nde puɗɗen tan e juulal salatu ha noddinandu ha ɗo foof kono ellaji gonɗi hen kon foti fewnitiden ñaagui bandiraɓe nde jokkodirtan meɗen e numéro men WhatsApp 78 119 00 65
e on saha ɓen nelde en ɓen goncanen deften lawol sagwon ko yibɓe koye lawol kala jeeɓɗo yiit hen hoore muɗum fi hen nafoore mawde mawde bandiraɓe la musidɓe tedduɓe musidɗo won Amadou Sambolo nanguila ɓurɓe yontaɓe ɗuttito gomaden ko nafi gorkoma Aram Sare ɓuure Gorum alhamdulillah alamin on jarama on jettama sanne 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 yiya tinodira nangodiren iɗan bande ko jinanɗa hoorema Allah jarama on jarama